Goo ñaamay soɓe, yahay ka ley ndukkuru ɗi ñaama haa ɗi haara. Ko ñaamata ko gerto kadi ñaamay soɓe. Won ko ñaamata soɓe, ko ɗum ɗon yaltinoyta kon kadi ko ko soɓi. Fewndo ka ɗum. Mi heddi teewu mum on. Teewu mum on no ñaame, kono si hewtii ka on tigi hirsata ɗum, o ñaama, ko yo humu ɗum nokku goo, o mara ɗum nokku goo, ka tawata ko yo addan ɗum kanko ko ɗum ñaamata kon, ta ɗum yaw ñaamoya soɓe. Ñaama ɗon nder balɗe. Haa batte ko ñaamuno ko soɓi kon iwa few ka reedu muɗum. On tuma ton tigi hirsa o ñaama. O yewtuno en ɗum ɗo, o yewti en wonde wano maniyu neɗɗo no yeddondiraa si ɗum ko soɓuɗum kaa naa soɓuɗum. Samaratul khilaafi on, si en wii no soɓi, si neɗɗo waalike jooni o hoyɗitike masala, tawi mani no ka conci makko, o immike, mo anndi, o immike, yani o lootike, kono o lootaali mani wonɗo ka conci on, o waylaali ɗin ɗon conci, o juuliri ɗin, e konngol wiingol no soɓi ngol julde makko nden na sellude, ɓay himo anndi. E konngol wiingol ɗum soɓa, ɗum haɗa julde makko nden no selli. Anndi Imaamu Shafii e Imaamu Ahmad no wii ɗum na ko soɓi. Ko ɗum ɓuri sellude. Imam Malik e Abu Hanifa wii no soɓi. Ɗum ɗo fof o sogganno en ɗum. Jooni noon, imo arde o raɓɓindinana en noon jooni ka madhab. E ɗii ɗo yo linti dow ga fof haa o hewti ɗo. Ko honɗi woni fottanaaɗi soɓugol mum, ko honɗi woni yeddondiraaɗi soɓugol mum. Kono ka nder madhabu goy, o wii talkhisu najasati, raɓɓinɗinnugol suuta, suɓa, soɓuɗi ɗin, al mujma'i alayha, fottanaaɗi ɗin fil madhab, ka madhab, ɗin ɗon 18, ko ɗi 18. Bawlu bni Adama al kabiri, conce, ma coofe yaafo ɗon, coofe neɗɗo, ɓiɗɗo Adama, hara ko njano, ɗum no soɓi. Wa raji'uhu, ko naɓata ka hurugo njano kon kadi, ɗum no soɓi. Wal madhiyu, madhiyu on no soɓi. E wiyno wiyee al madhiyu, bi tashdidil ya'i, no wiyee al madhiyu. En jantinoke ko honɗum woni madhiyu, ko dihal ɓowrukal yaltaykal e neɗɗo, saanga faale. Si ko gorko faale sonnaajo yani e makko haa alhaali on memmini, dihal yalta e ɗon sayi waɗi istirha. Sonnaajo kadi no yalta e muɗum, kankadi so faalama gorko. Wal wadiyu, ko wiyete kon wadiyu. Wadiyu ko heewi kon ko heɓata ɗum ko yimɓe wonduɓe e ɓuuri ɓen. Ko sintere sakkitonde yaltugol si on tigi bawli. Wonay haa on nde yalta nde waɗi wa gaarawol. Nden ɗum no kadi no fottana no soɓi. Wa lahmul maytati, teewu ko jiibi. Kullum kun si kun hirsanooma hay kun dagi ñaamugol, kono kun maayira ni. Woni ko ngelooba, ko nagge, ko mbeewa, ko baali, ko gertogal, ko jawre, ko toogere, ko loppore, ila akhiri. Si maayiri ni haray ko soɓu ɗum. Wal khinziru, kosewi ngin, kangi kadi teewu maggi, ko yalti e maggi kon fow, so wonaa leeɓi ɗin, koko soɓi. Wa azmuhuma, e ƴi'e majji ɗin, ƴi'e ko soɓi, ano ƴi'e ko maayiri ni, ƴi'e mum ɗen, ɗen ɗon no soɓi. Kosewi ngin, ƴi'e mum ɗen no soɓi. Wa jildul khinziri mutlaqan. Te on no guri kosewi ngin, few no ngi woniri, o hoppa, o hoppaaka o, ko ɗum o faandi ɗo mutlaqan. Ka yaasi madhab, guri kosewi si hoppaama, haray woɓɓe no yaari wonde e ngi laaɓi. Ɓe ƴetti ko huuɓiti kon o hadis ɗo, kala maaki ayyuma ihabin dubigha faqad tahura. Kala wo guri, kala wo, ayyuma ihabin. Guri wo guri, hoppaangi haray ngi laaɓi. Donc, guri kosewi no naatori ɗon. Woɓɓe ƴettiri ɗum, woɓɓe no o kose, alaa ko sendi. Fop, hoppa, hoppaaka, ko soɓu ɗum. Wa jildul maytati, e guri jiibe ko maayiri ni, in lam yudbagh, si tawi ngi hoppaaka. Ɗo o waɗi qaydu, ɗa o waɗi mutlaqan, ɗa o waɗi taqyid. Kullu ñaametee kun teewu mum, kun maayiri ni. Guri makkun on, si tawi ngi hoppaaka, no soɓi goy, ɗum ɗon kan yeddondiraaka. Kono si hoppaama, haray laaɓi, ko ɗum ɓuri sellude. Wa ma quti'a min al hayyi, e ko taƴaa e huunde wurnde, fi haali hayatihi, e alhaali ngurdam mum, tawa ko fewndo ka wuuri ɗon, ɗum taƴaa. Si tawi jooni goɗɗo felli wano jawre, kure ɗen ya hawroya ka koyngal, taƴa ɗon huyre. Huyre nden yana ɗon, kono doga, yaha laawoyo fes. On tigi ara tawa hino huyre nden ɗon. Kun kucun ɗon, kun ɗon ñaamataake, kun ɗon ko soɓu kun kadi. O wi illa sha'ra, si wonaa leeɓi. Ko leeɓi tun ittete e kullu wurkun, tawa kañum no laaɓi. Si tawi a jogii baali, ɗi jogii leeɓi, ma pucci, ɗi jogii teefi, ma leeɓi wono ɗi ka hoƴƴudu ɗum, ka hoƴƴudu ɗo, a heefi ɗum, a itti ɗin leeɓi ɗon no laaɓi pos. Maanaa mo si ɗin waɗiraama jooni, hari kasaaji ɗin ɓaawo ɗo, ko ɗum watte, ɗum sañete kasaaji. Waɗe conci ɓorne, ma waɗe ko weƴƴite. Ɗon ɗon, a waawi weƴƴitugol ɗum juula, a waawi moƴƴingol ɗum, e waɗa conci ɓorno. Si ɗum memiima, naa bee loota, no laaɓi. Wa ma fi ma'nahu, e ko woni e ma'na muɗum, ko woni ma'na muɗum, ko tawata si ittaama e kullun kun, muusataako, ɗum wano peɗaali ɗin. E jantino ɗum ɗon, no haray no laaɓi, e kala kullun wurkun. No jeyaa e ko soɓi, ko fottanaa soɓugol mum, wa labanul khinzirati, ɓiraaɗan ma kosan, kosewi deyi, ngi ɓiraama. Ɓiraaɗan nan ko soɓuɗan goy. Sabu teewu on ko soɓuɗum, ko wi'e mum kon fof ko soɓi. Wal muskiru, e ko sulinta, kala ko bonnata hakkil. Beere nden e doroogu on, kuushi on, kala wo ko bonnata hakkil. Ka madhab Imam Malik, hara ɗum ko soɓuɗum. Idan meren on, no woodi ko wiyetee meren, ko ɓe moƴƴinta, ɓe yaltina ndiyan tugi ma, no woodi ɓe gerta ton haa tawa ɗum bonnay hakkil. Ɗum ɗon fof ko ko soɓi. Kono a winnaali khamru, o wi tun ko sulinta. Tawi tun bonnay hakkil, haray soɓi. Wiɗen ɗum ɗo, si tawi ko moƴƴinira kon naa ko soɓi, ko on tun bonnay hakkil, no harmi, kono non soɓaagoy. Wa bawlul hayawaani, taban wiigol ɗum ɗon no soɓi, an beere e kala ko bonata hakkil. Ɗum ɗo karamokooɓe ɓen, 99 e nder 100 nden e maɓɓe ko ɗum ɓe wi. Seeɗaaɓe ni seli inni ɗum ɗon beere naa ko soɓi. Kono ko ɓen ɗon jogii goonga. Daliji mum ino, yani ɓe pooɗondiri ɗon moƴƴi. Wonno Cheikh Muhammad ibn Salih ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi waɗi tahriru masala on, o hooli masala on, o laɓɓini mo moƴƴi. O seɗi haa o sendiri guɓe ɗen e conndi ndi. Wa bawlul hayawani al muharrami al akli, conce kullum kun ñaamugol teewu muɗum harmi, ɗum kadi no soɓi. En wi ɗo mbabba naatoriiɗo ka konngol jumhur, ñamfeeje ɗen, kulle ñaamayɗe kulle ɗen, teewu mum no soɓi, ñaamataake few, kanaseeje ɗen, buutooji ɗin, buutooje ɗen, e piyooji ɗin, ɗon ɗon fow, caapaali ɗin, teewu mum ñaamataake ka jumhur. Maalikankoɓe ɓen kam ɓe inni no añaa, kono ɓe inni harma. Kono ko selli kon no harmi, Nelaaɗo maaki, Laaɗo haɗi ñaamugol kala ko woni ñamfe tawa yana e goɗɗum ñaama no jogii ñiiƴe seeɓude, raɗoto kullum haa henndo kun ƴakka kun, wara kun ƴakka kadi teewu on. E kala colli marɗi peɗaali, marɗi holgo, tawa ɗi, kanji kadi ɗi wiiray, ɗi nanngoya colli goo. Maa ɗi nannga kulloy wonkoy ka leydi, tosokoy. nanga wara, soppa, ƴakka. Wano segeleeje ɗen, simbinje ɗen, e ko wayi tawno. Ɗum ɗon ɓuri sellude wonde ɗum ko harmuɗum ñaamugol teewu mum, idan, conce muɗum e jaañeeje muɗum, ɗum ko soɓuɗum. Ɗum wa raji'uhu, raji' ko ko yiltitoto, ani ko ñaametee, yahayɗo haa wontoya non goɗɗum ngo yalta kadi. Raja, arti naatu no naatiri ka hunduko ga, wonoy ka reedu haa defa ton, warba ton haa siiwa, ko nafata ɓanndu ndun kon yahi ka yaadi e ka yahata ton, ɗuma ko lutti ko mooɓondiri non yaltiro e ngoya sengo. Ɗum wiyete raji arti. Ɗum ɗo no soɓi. E si ɗum iwi e kun kullum, kun teewu mum ñaamataake. Wal maniyu, o wi maniyu on no soɓi, en yewtino wonde ko selli kon soɓa. Wa damul kathir, ƴiiƴan ɗuuɗuɗan no soɓi. Ko selli kon ka ƴiiƴan ɗo e madhab, hay ƴiiƴan seeɗa no soɓi. Ko woni ƴiiƴan seeɗa jam fanɗuɗan ɗan no yaafe. On ɗan yaaforaaka wonde hiɗan laaɓi. Ko ɓay rentagol ɗan no metti fii neɗɗo, yani ko buumi ƴiiƴan ɗan ko kun gurun. Si ko neɗɗo ko kun gurun ɗo, kun non gurun, kun tekka. Ko ɗum waɗi hay sonsoni wi tufa e ɗum tun, ƴiiƴan ɗan bulbulta. Ko yaltinta ƴiiƴan neɗɗo kon no ɗuuɗi. Jonno wonde neɗɗo ŋaasoto, ƴiikal ɓasata o annda, ɗum modda linsere makko. Nden o yaha o juulde mo ngara on, ko tuma goɗɗo wiya, "No baadu ɗo, annda ko ƴiiƴan ni, kaa ko honɗum ni?" No heewi. Jon non kala ko metti rentagol, tawa wiigol a hiwa e hoore ma e ɗum ɗon, a heɓay sonja, monanaaɗo, toujours ya darto, ya ɗumanno, hara sharia on no yaafi. Ɗum tindina wonde ƴiiƴan no wona soɓuɗa. Kono ɗo kadi, muhaqqiquna en, ɗaɓɓitooɓe tigi tigi seɗa moƴƴi, senndira guɓe ɗen e conndi ndi, no yaari wonde ƴiiƴan naa ko soɓi. No e maɓɓe Cheikh Muhammad Musa ibn Uthaymin, Cheikh Al Albani e woɓɓe goo. Iɓe jogii dalilji, kono jumhur ulama en no yaari wonde ƴiiƴan ko ko soɓi. Wal qayhu al kathiru, e mbordi ɗuuɗundi. Afwan, al qayhu al kathir, mbordi ɗuuɗundi. Anndi mbordi ko ƴiiƴan wayloto wonta mbordi. Jooni noon si, yani, woni change ke iwi wonde ƴiiƴan boɗejan ɗan. Rawno yaali wonti mbordi few. Hakkunde ɗon wi'e ƴiƴƴiƴiri wi'e as-sadidu. La wi'e al-qayhu. Si rawnoyi pen wona as-sadidu. Kono fo e mun woni ko sadidu ba, en janngin ɗum ɓaawo ton. Woni ko qayhu ba. Ɗum ɗo fo ka madhab ko ko soɓi. Sey ko ko iwi e ƴiiƴan, ko iwi e ko soɓi kon, haray ko ko soɓi. Si wonaa hara waylo e wontoy huunde wonde go, en janngoya jooni wano ndoondi, ndoondi ko soɓi, jooni kullum an soɓu kun, kun maayi, kun sunnaama, wonti ndoondi. Ndi ndoondi ɗon hino dagi, hino laaɓi, kaa ndi laaɓa. So waɗi tahawul, iwi ka wonnoo ton, wonti goɗɗum go. O addoya ɗum go yeeso. Si tawi en ƴetti ɗum ɗon, haray sadiidu on no wonoya, haray kañum no laaɓi. So iwi wonde ƴiiƴam fes, wontoy goɗɗum go, matière goɗɗo go daneejo. Kono ɗo e hewtoyde ɗon, ka woni qayhu ɗon, ɗon no woni jaune. No, nani, wojja rawna, ɗon ƴetten ka lasli ka iwi ɗon. Ko ɗiɗo o linti, ɗiɗo 18, ka madhab Imam Malik, ɗiɗo no fottana wonde ko soɓuɗi. O wi, "Wal mukhtalafu fiha fil madhhabi," ko luutondira kon e muɗum wonde no soɓi ka soɓa, ɗum ɗon kadi 18, ɗin ɗon kadi ko 18. Ɗo ɗi sendu, ɗi fecce feero kewal. Fottanaaɗi soɓugol ɗin ko 18, yeddondiraaɗi soɓugol ɗin ko ɗi 18. O wi ɗiɗo yeddondiraaɗi no soɓi ka soɓa, bawlu sabiyyi, ko lewne boobo gorko, alladhi on la ya'kulu at-ta'ama, ta o ñaamata, ta o ñaameteeji yimɓe janɗuɓe ɓen. Ko ɓira ɗan yumma makko ɗan tun o wuuri. Ma ɓira moƴƴinteeɗo on. Kono wattalta ñaamgol paap. Ɓoto noon ka watti ñaamugol paapu, ñaamugol huunde ko defa, maa ko sa'a, maa ko juɗa. Ɗon ɗon haray o kontaama jooni, e bawle makko ɗen kontaama e bawle hellifaaɓe ɓen. Kono oɗa kum bobo penhun gorum, ɗum ko e nder hitaande nden, no yeddondira si tawi bawle makko ɗen no laaɓi, kaaɗe laaɓa. Woɓɓe wi no laaɓi, ko no waɗi Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam addanaama bobo hun gorum, penhun. O wuundi kun tun kun lewni e makko. Ay kun lewni e makko, o inni addanan ndiyam, ɓe addi ndiyam nan waɗni ka sooke o makko, o wicci. O lootaali. Ko wiccaa ɗon kon ittata matière bawle ɗen fuu. Ɗo, ko non o laɓɓiniri. O jonnoya kadi bobo hun jiwun. Kon kan lewni e makko, ɗon o addi ndiyam o looti. Holli no serti hakkunde bawle ɓee ɗo ɗiɗo. Karamoko ɓen non, ɗo ɗa o wiccu tun, o wi'aali ko fii ɗum ɗo, ɗa kadi o looti, o wi'aali ko fii ɗum ɗo. O wowlaali ko sabu ɗum. Jooni heddike ɗo woni terrain ka karamoko ɓen joua ballon. Ɓe mo ɓe ndaarde haqqille mum. Ko fii honɗum sendi? Ɓay kanko o wowlaali ɗum, o wi'aali ɗum ɗo no soɓi, ko ɗum si mi looti ɗum ɗo soɓa, ko ɗum si mi wicci. Woɓɓe inni he bawle ko bawle, fof no soɓi. Bawle paykun goru, bobo ngorun e bobo njiwun, alaa ko sendi. Matière on no produisorta non, alaa ko sendi. Jooni ko fii honno non o sendindiri ka laɓɓingol? Woɓɓe ni ko ta'abbud. Ɗum ɗo ko ni tun o waɗi, enen kadi waɗiren non. Ta en tefu, ta en lando, en annda ko fii honno. Woɓɓe ni, ko fii townitangol en ɓitteende. Honno waɗi? Ɓe ni o payku nguru. No heewa jaaɓondireede. Yiɗo, addi o ɓoom ma, wayi addi ɗo sekko o. Bongo lewnay e yimɓe buy. Ɓay yiɗo o ƴettay, fayda ƴettuɗo o, si waɗi neeɓi seeɗa, o lewna e makko. Si en wii o lewni e mum o, ko yo lootoy ɗum, ko yo wuppu. En wolnano yimɓe ɗuuɗuɓe. Hara no woodi e ɓitteende. Ɓen jooni, yoninore tun yande yonti wiccu. Ɓe no o boobu jiw, fayda ko arɗo o ko fijiri e nen. Jaaraama, nana, woy, en bakku ngo jiw ma no labba, mawla ɗon kono alaa ƴettude. La Allah ɓe wowluɓe ɗum ɗo, kamɓe ka maɓɓe ko non. Kono no woodi nokkel gono gasa ko jiwoy koye ɓuri hittude e yimɓe, edi goroy koye. Ɗum ɗo ko hasabul aada. Ƴettake qaida kulliya. Ko yowondiri e faaleeji yimɓe ɓen. Ko yimɓe waɗanta hoore mum ko na sharia, luwa waɗaaɗo yo fuu yo jokku. Ɗum ɗon serta hakkunde o mujtama ɗo, o communauté ɗo e o communauté ɗo. Tawi ko ɓee ɗo ko yiɗi no dogi fer hakkunde maɓɓe, ta ɓeeɗa ɓe annda ɗum kamɓe. Ala kulli woɓɓe wii, foppu no fota, foppu ko yo loote. Foppu ko yo loote. Lan ko ɗum, ka madhab, ko lolli kon ko wonde bawle maɓɓe ɗen kamɓe ɗiɗo no fota ter. Gorun kun e dewun kun foppu ko lootugol. Kamɓe ɓe wiiɗa wiccugol ngol, ko wiccugol haa loppo haa ƴaara. Haray gasi, haray woni lootugol. Kono ɗon no yeddondira, ka madhabu e hoore mum. Ɗon woni goo. Ɗiɗi on, wa bawlul hayawanil makruhil lahmi, makruhil akli. Ko non conce mummunte mo tawata ñaamugol teewu mum on no aña. En wiino ka Maalikiyankooɓe ɓen, kulle bus, kamɓe ɓe nano harmi, ɓe ne tun no aña. No gooki en, deemu en, baaɗi en, ɗe ñamfeeje. Kamɓe ɓe ƴetti gaayda ka o aya ɗo, "Qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu." Ɗin ɗon naylintaaɗi ɗon. Si ɗum ɗon tawaaka, nayi ɗin ɗon. Naɓiren ɗo ka aña, ko noygol no harmi o we. Kamɓe ɗon hiɓe yanñi moƴƴi. Ko tawata ɓe to no wi no harmi kun, tawa kamɓe ɓe inni no aña. Ɓay kamɓe inni hay mboddi, ñaamugol mboddi no dagi, si a anndi ka tooke woni, a itti tooke on, ta lorrataama hannde kadi, ɓe inni no aña. Ɓe inni no dagi. Luttuɓe inni no harmi, no ñiddi. Ala kulli wano koy ɗon kulloy, koy tawata ñaamugol teewu mum no añaa, inni bawle muɗum no yeddondiraano, woɓɓe no inni no soɓi, woɓɓe inni soɓa. Wa jildul maytati idha dubiga, guri huunde jiibunde, si tawi ngi hoppaama. Ko kullun kun teewu mum ñaamete non, si tawi no hirsaama. Kono kun maayiri ni, woni ko ngelooba, ko nagge, ko mbeewa, ko baali, ko jawre, ko toogeere, ko lopoore, ko eda, ko muntuwal. Ɗum ɗo si maayiri ni, guri mum ngin, en hutti guri mum ngin, en wi'i to si ngi hoppaaka, ngin ɗum ko soɓu ngi na ɗon. Jooni non en hoppi ngi, ngi laaɓi. Jumhuur en wi'i ngi laaɓi. Laaɗo maaki, "Ayyuma ihabin dubiga faqad tahura." E Chat Maymuna, nene men Maymuna, imo joginoo dammol, dammol kol maayiri ni. E ni ƴette naɓen ka ɓaawo ko hibboye. Ɓe sukaaɓe ƴetti kol no guusa. Ɓe fotti en laaɗo maaki, "E, konto naɓoton ɗum?" Ɓe ni, "Mi hay koye ko ni maayiri." Ɓe o wi, "Hutte, ƴetton guri ngi, naftoron." Ɓe ni ko ni maayiri, hirsaaka. O inni, "E, ndiyan e leggal hoppirgal ngal laɓɓine." Hoppaama, fofaama, haa no garankeeɓe ngerta non, haray laaɓi. Kono Maalikankoɓe inni, o laaɓi ɗo, laaɓi ko na poyi. Laaɓi ko feeñi kon yaasi ga, kono laaɓaali nder. Ɓe inni ngin guri ɗon. En gollitiray ngi piiji ɗi selba ɗin, hara na liquide. Masalan, ngi guri ɗon, en waawi weƴƴude ngi hibba maaro e maggi, ma bantara yorɗe, ma kaaba, ma aren jooɗoɗen e maggi. Kono ko woni liquide, si waɗi ngi, ngi ɓuuɓi, haray ngi soɓi. Haray ɗum ɗon kadi soɓi. Maanaa, si en waɗi ngi ɗo jooni, en ño'i ngi dolokke. Ari guri no ño'i dolokke. Ma en waɗi paɗe. Haa jooni guri ɗin no waɗe paɗe. Si ɓuuɓi, sa waɗi toon teppere ma nden, ɓuuɓeendi mum ndin nangi teppere nden, sa itti teppere nden, a lootay. Sa waɗi sasahu, a waɗirtaa kun ndiyan, a waɗirtaa kun nebban, a waɗirtaa kun njuuri, a waɗirtaa kun kala ko woni liquide. Kamɓe ko non ɓe inni won, ani ko feeñi kon no laaɓi, kono ko suuɗi kon laaɓa. Yani yustamal fil yabisati la fil ma'iati. Kono ko selli kon no laaɓi pos, nder wo ɓaawo wo, e ngollitiray kun kala ko faalaɗen. O wi, "Wa jildul maytati idha dubiga, wa jildu al mudhakka al muharrami al akli." O e guri ko tawata hunde hirsaama. Kono tew mayre on no harmi ñaamugol. Guri ngin hirsaama, guri ngin huttaama, ngi hoppaama. Muharramul akli la tu'assiru fihi adh-dhakah. Ani tawi tew on no harmi ñaamugol, ɗum ko hirsete kon. Watta batte mum, hirsugal ngal hirsugol no fota. Mi annda o ɗo faltatu fikratin, ɗo falju. O wi, "Wa lahmuhu wa azmuhu," tew muɗum e ƴi'e mum ɗen fuu, ko tawata no harmi ñaamugol tew on, si ɗum hirsaama. O haray no yeddondira si tawi guri ngi hoppaama, si tawi ngi laaɓi. Ko non ƴi'e mum ɗen e tew mum on. Ala kullin, si tawi ko tew on ñaamataake, ko hirsa ko wi'ete ko haray ala nafoore. Kirse ɗen nafi wo si tawi sharia on no inni ɗum ɗo si hirsaama yo ñaame. Sharia wi ɗum ɗo ñaamataake. Omo wallini ko sewi o haysi ko kande suudu Kaaba o hirsi ngi. O janga ɗon o waɗa khatmu Qur'ana, o waga non so hirsa ngi. Daginay ngi? Daginta ngi. Wa ramadul maytati. No jeyaa ko yeddondira si no laaɓi ma si laaɓa, ndoondi kullum jiibehum. En wi kullum kum maayi, maayani hoore muɗum. Si kun hirsano, tewo ñaameteno. Kono en taw maayi. Si kun sunnaama, ndoondi makkun on, no laaɓi ka laaɓa. Ɗon no yeddondira, ko ɓuri sellude kon haray laaɓi. Si iwi oya matière, wonti matière goɗɗo go. Idan ɗum ɗon holli wano jaañeeje kulle, ɗe tew mum ñaamataake ɗen, si jaañeeje ɗen sunnaama ndoondi mum o, ndoondi mum ndi no laaɓi. Wa naabul fiili, ko non ñiire mawba. Ñiire mawba nden, nden ɗon kadi no laaɓi ka laaɓa no yeddondira. Wa damul huuti, ƴiiƴan lingi, no waɗi liƴƴeele njane goo, ɗe mari ƴiiƴan. Ɗi rokenji, ay, ɗi liƴƴi meɗen ɗi wona ɗe ñaameede ɗo, njani njani ɗi, tawa ƴiiƴan no, ɗi jogi ƴiiƴan. Ɗan ƴiiƴan ɗo, ɓay aslan lingi, hay si ngi maayiri ni, kangi hingi ñaame. Jooni noon, si a soppoyi ngi, ngi maayi, a addi ngi hiɗa taƴutude ngi. Ɗan ƴiiƴan ɗon, si ɗan wicciima, ko ɗan ko soɓuɗan. Ko be haray loota ɗum itta, wa si tawi ko ƴiiƴan kulle wonɗe ka njorndi ɗen. Ɗon kadi no yeddondira, o ɓenni ɗo naa gootum. Wuri sellude ko ka ƴiiƴan sankotooɗan, ko ñaawore wootere. Si en wii ƴiiƴan nan ko soɓuɗan, aray ɗan ɗa kadi soɓi. Wa zubaabi, yani wa damu zubaabi. E ƴiiƴan coongi, ƴiiƴan coongi, ƴiiƴan sonsoliwi. Yani coongi e sonsoliwi, kañum e hoore muɗum mara ƴiiƴan. Kono no waawi ƴettugol ƴiiƴan goɗɗo, no waawi siiɓoyaade ƴiiƴan goɗɗo, ƴiiƴan nan wonoya ka reedu muɗum. Si a tappi tun, munciti tun, ƴiiƴan nan modde. Ɗon kadi no yeddondira, ko waɗi wonaa ƴiiƴan muɗum direct, ko ƴiiƴan transféraɗan, ittaɗan nokku go adda ɗon. Kadi wonaa ɗuuɗuɗan. Ɗon kadi no yeddondira. O wi, "Wal qalilu min damil haydi," e ko fanɗi e ƴiiƴan fiilayeeru. Seeɗa muɗum, ko soɓuɗum kana soɓuɗum. Ka madhab, iɓe sendiri hakkunde ƴiiƴan ɗan. Ɓe inni ƴiiƴan ɓurɗan soɓude ɗan. Ɓe wi taburan ƴiiƴan ɗan fof taw no soɓi. Kono ɓurɗan soɓude ɗan ko ƴiiƴan fiilayeeru. Ko ɗum waɗi ɓe inni ɗon e konngol maɓɓe goo, ɓe inni ƴiiƴan fiilayeeru kañum seeɗa o, hay seeɗa muññataake. Ko bee loote. Sendirgol hakkunde ƴiiƴan fiilayeeru e ƴiiƴan ko lutti ko, ɗum ɗo no haa to njiini e dartagol. Sinaa ɗum kala sili ƴiiƴan ɗan fof ko ƴiiƴan. So en wii hiɗan soɓi, ɗan fof ko soɓɗan, ko noone gooto. So en wii hiɗan laaɓi, ɗan fof hiɗan laaɓi. Bi gaddi nadar ko honto ƴiiƴan ɗan woni iwde. En alaa ndaarde lasiri ƴiiƴan ɗan. Kono en anndu tun fof ko ka ɓanndu woni produisade. Woni ko ka guriiɗo ɗan yaltiri, woni ko ka farji sonnaajo ɗan yaltiri, fof ko gootum. Kono kamɓe ɓe senndiri ɗum ɗon. Wi wal qalilu min as-sadidi, wo e ko woni seeɗa e ƴiƴƴiƴiri ɗum ko mbordi rawnundi. Ɗon kadi seeɗa mum, buy muɗum no soɓi, yalli seeɗa muɗum no seeɗa mum, so en wii no soɓi, seeɗa on no soɓi, kono seeɗa on no yaafe, no wirde noon ka ƴiiƴan, e ka, e soɓeeji luttuɗi ɗin. Ko yaafora na fii no laaɓi dey, ko yaafora ko ɓay rentagol ngol no metti fii. Wa lu'abil kalbi, wa lu'abul kalbi, e tuutaaɗe bareeru, yalli ɗum no laaɓi ka laaɓa. Ka Maalikiyankooɓe, ko lolli kon wonde no laaɓi. Ko wiiraa kon yo loote batte muɗum, ndiyan ɗan, si tawii bareeru no yari ndiyan ɗan, yo luttini, yo ɗan hibbe, yo mirawun kon loote laabi jeɗɗi, saƴƴite laabi jeɗɗi, lootande goo wattide ton e mbuku laydi. Ɓe wii kamɓe ɗum ɗo, naa fii no soɓi goy. Si tawii ko sabu soɓen no wiyata ɗum loote haa laaɓa. Yo loote haa laaɓa, kono laabi jeɗɗi. No tanƴina laaɓa e ado laabi jeɗɗi. Ɓen ɗum ɗo ko ta'abbud. Hukmun ta'abbudiyun. Allah maccinɗinno en ɗo tun. Waɗe. Jooni o wi'a tun paykun ma, "Yahi waɗanaa mi huunde kaari." Hara alaa importance e ɗum ɗon. Ko ndaarugol si kun jaɓay e si kun jaɓataa. Paykun jooni satta noppi on wonde a neliray kun fii waɗugol, ɗaɓɓugol hujja e hoore makko. Ɓe wi kamɓe ko ɗum wiyetee ta'abbud. Ko a yamirgol goɗɗo yo waɗu goɗɗum, tawa alaa importance. Kono ko testugol mo. Kamɓe ɓe wi ɗum. Jumhuur en wi o woya. Si wiyaama tun yo batte mayre on yo hibbe, yo loote kadi. Ɗum ko ɓay no soɓi. Wa labanu, min ɗo ko labatu, kono mi sikko labanu windi. Wa labanu ma la yu'kalu lahmuhu ghayrul khinzir. Kono wono windi to. Labatu. Ko en fof, wonɓe jogi nuska, oya, nuskal musa? Ko labanu, kono ko, yani, ko khata matba'i. Andi hakkunde ta on e nuunu on, ka ɗuma ka butonje, kanji woni kawta. Wonde noon a wi'ay a tappuɗa, tapporaɗa. Tentini jooni windooɓe hara ɓe ndaarata keyboard on, ɓe ndaarata anno butonje ɗen. Mais no woodi wawɓe ordinateur ko ka écran ɓe ndaarata. Ɓe ndaarata ga fes. Eyi, ko ni kar, kar, kar. Ɗum no wonde on tigi fa miijoto tappugol nde ɗo butorde, o tappoya nde ɗa. Ko ɗum addata ɗum ɗo. Wa labanu, e ɓiraɗam ma kosam ma la yu'kalu lahmuhu, ko teemu ñaamata, ghayral khinzir, har na kose winginde. Andi o winto, e jahil soɓeji ko fottana ko soɓi kon, ɓiraɗam kose wi. Jooni noon no woodi ko teemu ñaamataake wano mbabba. Yalli, ani, ɓiraɗam mbabba, ma kosam mbabba, no soɓi ka soɓa, ɗon kan no yeddondira. En wiyano ko ɓuri sellude kon, ko teewu on jokki, ko teewu mum ñaamete, ɓiraɗam mum e kosam muɗum e coñce mum e jaañeeje muɗum no laaɓi. Ko tawata no, ɗa no harmi, ɗa kadi aray harmi. Wa labanu musta'milin najasati. E kosam ma ɓiraɗam ko huutorta soɓe, ko ñaamata soɓe kon, ɗum jallala. Jooni, wano baali, si tawi ngi wurtike e ñaamugol soɓe, ma mbeewa, ɗum ɓiraama. No woodi gelooɗi kadi goo ñaama ɗi soɓe. Si ɗum no jokki no ñaama tun soɓe. Si ɗum ɓiraama, ɗam ɓiraɗam ko soɓuɗam kana soɓuɗam. Taban ɗam yarataake kan, ka yarugol, lal no haɗi yarugol. Bal mo haɗi nokku go hay waɗɗagol kun kullum si tawi ko ɗum kun woni, ɗum kun wuuri. Wa araqu musta'milin najasati. Ko noon kadi lakkere mum nden, no soɓi ka soɓa, ɗum no kadi no yeddondira. Wa sha'rul khinziri, e leeɓi ko sewi. Andi Malikankoɓe no ƴetti gaayda, wonde kala kullum wuuru kun, leeɓi makku ngon si ittaama, fewndo ka kun wuuri ɗon, leeɓi ɗin no laaɓi. Kamɓe ɓe inni illatu taharati al hayatu. Ella laaɓugol huunde nden ko wuurugol. Si tawi no wuuri tun, haray no laaɓi. Kono ka ko sewi ɗo, ɗo ɓe ndaari ɓe, ngi ko sewi. Qur'aana waɗi nas, tuggi hondu e maggi, wi ngi harmi. Woodi kala ko iwi e ngi ɗo no harmi ya. Ɗo hay leeɓi ɗin. Konngol goo ka mazhabu yaari non. Konngol goo inni o ƴetten fof, kala tun ko wuuri. Leeɓi mum ɗin, kala ko ittete e muɗum hara muusataa ɗum, artay kadi, ɗum ko wano leeɓi ɗin e peɗaali ɗin, ɓe wi ɗum ɗon no laaɓi. Laalla, laaɓugol ngol ko ɗum ɓuri ɓattaade. O wi, "Wal khamru", e beere, id, kono fotnoode ko in khallalat, aw khullilat. Wal khamru in khullilat. Beere, si nde wattaama vinaigre. In takhallalat, si ko kayre wontani hoore mayre vinaigre, haray nde laaɓi. Hinde dagii kadi. Jooni goɗɗo no moƴƴinde beere. O ƴetta, o waɗa nde ka, no waɗirtee non, tawa ko haani no ombude, ko si ombaama, fermaama, ɗon wonoyta non beere haray ɗum o naati nder ton. O yeggita ombugol. Yette sojon aroya bimbita, en eɓe, la ilaha illallah. Ndaari, boni. Eyo, haray moƴƴi. Bonani mo ane moƴƴani. Ah, ɗum ɗo hannde kadi ɗum ɗo bonnata hakkil. Ɓeyo. Heddike no lammi. Wonti wa vinaigre. No lammi, bonnata hakkil, sulinta. Ko kayre waɗani ɗon hoore mayre. Ɗo no dagi ñaamugol nde, hannde kadi no dagi nde laaɓi. Si tawi noon ko on tigi o inni jooni, ɗo ko o faala, nde ɗo beere jooni, ndu ɗo luluru, o faala jooni, o watta ndu vinaigre. O moƴƴina beere haa o gayna. Nde woni beere, lanni. Kono mo anndi so o ƴettoy toon matière goɗɗo go o watti ɗon, itta ko bonnata hakkil kon. Nde lammita. Wonta vinaigre. O yaha o ƴetta on matière o waɗa. Jooni ko kanko woni transfert de itta ka woni beere ɗo, hari o lanni wonde beere. Non o watta vinaigre. So o waɗi ɗon, yarli haray no dagi ka nde ñaame. So en wi'i dagaaki ka nde ñaame, yarli hino suɓi. O wi'a ƴettay ka nde wonno law ɗon, hari nde wonino beere few. Ɗon ka madhabu, hinde ko nde soɓunde. Fii o watti to matière goɗɗo goo jooni nde acciti sulinde, haa jooni nde ƴetti ka soɓugol e ka harmugol nde ƴetti nde ñaawoore. Ndaare ko sendi hakkunde ɗiɗo ɗiɗi. Ɗa ko e nder moƴƴinagol ngol nde boni. Nde wonaano hari, nde wonaali beere. Ka nde yahayno haa nde wona beere ɗon, nde boni. Nde ɗo no dagi ñaamugol. Hinde laaɓi kadi. Ɗa nde wonu beere haa nde gasi fes. O yilti non o wattoyi nde transfert nde, o watti nde vinaigre. E noone wo noon no gerdiri o transfert nde. Ko matière goo o ɓeydi toon, o liilu ka naange, o ɓeydu ndiyan, no o gerdi wo, kono ɓay hari woni beere, o yilti non o watti haa jooni sulinta. Haa jooni, ka soɓugol, no ƴetti ñaawoore beere, e karamokooɓe ɓurɓe ɗuɗuɓe no yii kadi hay gollitirgol ngol ko ñaawoore beere dagaaki. Kono, so en yahii ka usuliyankooɓe ɓen, en taway goɗɗum ngo waranaa ko ɓee ɗo wowli ko. Kamɓe ɓe inni illatu tahrimil khamri huwa al iskar. Ella ko harmini yargol beere kon, ko sulingol ngol. Al hukmu yaduru ma illatihi wujudan wa adama. Jonno ñaawoore nden yaaday e sabu mum on. Si sabu on ari, ñaawoore nden ari. Si sabu on alaa ɗo, ñaawoore alaa ɗon. Idan jooni si tawi ɗum ɗo sulinay, sulingol ngol no e nder muɗum, harmi. Sulinta, harma. Sulinay, harmi. Sulinta, harma. So en ƴetti o ngaayida ɗon, hay si wonino ko beere hinde sulina, kono si goɗɗum wattaama toon, maa nde transformaama jooni wonti nde sulinta, nde dagike. Ko ɗum non ɓuri sellude, si woni tun sulinta hannde kadi ɗo fof fottanaama sulinta few. Seeɗa mum, buy mum sulinta, hannde kadi wonaa beere. Ma ƴettata ñaawoore beere, hay si wonno beere non. Jooni non, no woodi wi'ooɓe, a, ɗum ɗo ko si on tigi yari, o ɗuɗɗini, o sula. Kono si ko seeɗa, non, non, problème alaa. Yo yari tun gokkun, gokkun. Jooɗo o yara, o wowla haa, o yara kadi o tuɓɓo kadi seeɗa. Ɗon o sulata. Kono so o yari nde wootere, gal, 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 o sulay. Yarli on seeɗa ɗon, mo sulinta, no dagi. O, aɗa maaki ma askara kathiruhu, fa qaliluhu haram. Ko tawata buy muɗum sulinay, seeɗa mo sulinta on no harma. Kono so tawi aslan buy mum wo seeɗa mum wo sulinta, haray ɗum no harma hannde kadi. En torki Allah subhanahu wa ta'ala faami en diina kan faamu selluɗo, askan kadi gollitirgol, jaɓana ko on e gollude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al amin. Amin. Naam. Honno ni? O kasaare. Kasa. waɗanee ɗum, alaa ko waɗanee ɗum. Haa ɗum haray alaa batte mum e batte mum. Ɗum waggol kasaare, saban ɗum ɗon, wonaa fof waɗante. Sabu honɗum kasa ɗuuɗa ko huunde hittunde maretenoonde. Kono alaa batte, alaa wiigol jooni mo waɗanaama ɗum ɗon, haray no gasa ɗum ɗon danda e mo landal gabru, ma lette gabru, mo waɗanaaka hay fus, alaa batte. Ko no yeddondira weƴƴitugol wano suddaare ma tapi weƴƴitana mayɗo on ley, si non si watta mayɗo on ɗon. Ndaarugol, jiyaaɗo Nelaaɗo go sallallahu alaihi wasallam, o cudda honno ɗon nun, o weƴƴitino kun ka gabru Nelaaɗo, Nelaaɗo watta e hoore makko. Yarli ɗum ɗon ko sunna ka o wanno ɗum tun. Kono riwayaaji gon holli o inni ko mi waɗiri ɗum, ta goɗɗo go gollitir ɗum hannde kadi. Gasa ko ta yimɓe ɓen barkinor ma ɗum, ma ɗum. Almuhim ɗum ɗon, wi'ugol jooni ko ɗiɗo conci, ko ɗiɗo on tigi rewirno Allah. Woɓɓe goo ko conci ihram ko ɓe hajjiroy kon, ɓe innay ɗum ɗon watte e kasangeeji ɗi, ɗum fof alaa batte. Alaa batte, yimɓe no waɗa, woni tayammun. No woodi woɓɓe goo, woɓɓe no, on no tabiti e yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe goo, wasiinooɓe, wano in Anas ibn Malik, o wasiino wonde tuggorkun, Nelaaɗo jonnunoo mo tuggorkun. O wiino kun ɗon, si o maayi, yo kun bake ka ɓanndu, hakkunde ɓanndu makko ndun e kasange on. Imam Malik kadi no filla e makko wonde doloke mo o juulirayno juma on e iidi on, o wiino on ɗon yo tawe e kasangeeji ɗin. Kono ɗum ɗo fof ko ijtihaad, na wondema dalil alaa e muɗum. Fes wonde ɗum nafay. Alaa, nafata, nafata on tigi o golle makko ɗen. Billahi tawfiq. Ko tabiti kon no soɓi. Bareeru no soɓi. Bare mettima da salligi a lootoy. A lootoy. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Malikankoɓe ɓen non, ɓay ɓe inni kamɓe yettitooɓe alaa ɗo de taw. Ɓe inni hay ñaamugol no dagi. Kono la. Wa in malikiyan qultu qalu bi annani ubihu lahum aklal kilabi wa hum humu. No soɓi.